Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe, en gari e heblo men windande goo. O ji windaɗo on ko windande ekko masɗe pular ay gonan ɗon. An noon jiɗɗo jeeyede heno WhatsApp o jahata mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗali jiya WhatsApp o ngara kala inde ma yettode ma ngara joɓa janga nafma. Bisimillah, natanen jangde. O ji ɗo henne mbatten ɗo ko masɗe ɗe. On ji ɗum wonno a, ɗum wonno i, ɗum wonno e, ɗum wonno o, ɗum wonno u. ɗum ɗo janguno ɗon ko wiyete masɗe pular ɗe ganduɗa pooɗani. ɗo henne ka pooɗowo mbaɗɗa dani henne mbiɗa a, mbaɗɗa ni henne mbiɗa i, mbaɗɗa ni henne mbiɗa e, mbaɗɗa ni henne mbiɗa o, mbaɗɗa ni henne mbiɗa u. wadde dow to masɗe ma nanɗon. Joni noon tawde ko alkulal ba jangeten mbaɗen dani henne ngaren ɗo ay ba o ba nani masiramo a o ay nani no mbiɗa ba. Garɗa ɗo mbaɗɗa ba o ko masirɗamo i nani ayde woni bi. Garɗa mbaɗɗa ba o ko masirɗamo e mbiɗa be. Garɗa ɗo henne mbaɗɗa ba o ko masirɗamo o ay woni bo. Garɗa ɗo henne mbaɗɗa ba o ko masirɗamo o keɓɗa bu. ɗo fooɗani nde wonno masɗe ɗe pooɗani wadde anne mbasa fodde. ɗo henne garɗa mbaɗɗa ba o tawdene fooɗi wadde mbiyata ko baa. Garɗa ɗo mbaɗɗa ba o tawdene fooɗi mbiya bii. Mbaɗɗa ba o tawdene fooɗi mbiɗa bee. Mbaɗɗa ɗo bo o ba o mbaɗɗa o ene fooɗi mbiɗa boo. Mbaɗɗa ba o mbaɗɗa o mbiɗa boo. Gasi hay ɗo joni mastima e nder majje. Masɗe ɗe jippitima e nder muɗum. Mbaɗen dani henne kolliren ɗo ha gaynen jokken. A joni mbaɗini ɓe mbaɗini ɓe mbaɗi dani henne gandi ayo ay ɗo oɗo a nanuɗa ɗo ay woni ba. oɗo i mbaɗɗa ɗo woni bi. ay oɗo e nanuɗa ɗo mbiɗa be. ay oɗo o nanuɗa ɗo mbiɗa bo. ay oɗo u nanuɗa ɗo mbiɗa bu. ay gasi ngara pooɗa oɗo a waɗi ɗo mbiɗa baa. oɗo i mbaɗɗa ɗo woni bi. ay oɗo e mbaɗɗa ɗo mbiɗa bee. ay oɗo o mbaɗɗa ɗo mbiɗa boo. ay oɗo u mbaɗɗa ɗo mbiɗa boo. Gasi ay ɗo masɗe ɗe
keedi ko yeeso, keedi ko yeeso, yeeso ɗe keedonma. joni noon tawɗa faami ɗon, ngara jokka, ngara jokka, mbaɗani ayi ngara jokka, mbiya joni a o ado arde, ay ba o ari, mbiya ab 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 ab, ay ɗo nde garɗa ɗo nde ko i adi arde, mbiɗa ib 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 ib, ay ɗo ko e o adi arde, ay enani, ay eb eb, ay ɗo ko o adi arde, mbiɗa ob ob ob, ay ɗo u adi arde, mbiɗa ub ub, ɗo haaɗi. A faami kadi ɗo henne fooɗani, garɗa poɗɗa, mbiɗa a b, ayde mbiɗa i b, mbiɗa e b, mbiɗa o b, mbiɗa u b. Gasi ɗo kadi a heɓi mo fooɗani e poɗɗo. Sa'atan ko ɗo ɓe ceertata ɗo, ay ɗo ɓe ceerti ɗo ɓe ceerti. Bange ma oga bange woni polle ɗe ga fooɗani. Waɗani ko ha ɓallo ma tan, alluwal ngal gotal jangata mbawagal. ɗo joni a andi ko a o adi arde, ɗo ko a adi arde, ɗo ko i adi arde, ɗo ko e adi arde, ɗo ko o adi arde, ɗo ko u adi arde, ayi fooɗani. ɗo ko a adi arde, ɗo ko i o adi arde, ɗo ko e o adi arde, ɗo ko o adi arde, ɗo ko u adi arde, ayde joni noon tawde famama noon kadi noon, ngara gitta ɗum ɗo haade jibde haqqille ma o, ɗum ɗo itte e alluwal he, tawde holla a famminama kadi no waɗirte, ngara noon jokka yaaduma. ɗo joni a dañi masɗe ɗe keedi yeeso, ɗo a dañi masɗe ɗe gadima arde. ɗo kadi ngara ɗo noon, ɗo ƴetta lomba masgal ngal, mbaɗa ay ba wona bab, fooɗani, mbiɗa bib, fooɗani, mbiɗa beb, fooɗani, mbiɗa bob, fooɗani, mbiɗa bub, fooɗani. ɗo ɗeɗo joyi ɗe pooɗani. Ngara noon gadda polle ma, mbiya bab, ay bab, ay bab, ngara mbiya ay bib, ay bib, wona bib, ngara mbiya ay bob, wona bob, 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 ngara ɗo mbiya ay mbiya ɗo en diwi so en diwi ɗo, garten ɗo en diwi ɗo henne, wadde garten ɗo en diwi ɗo, ɗo ko be fonno wonde ɗo. Gitten o, mbayen ɗo gitten o, mbaɗano e, wona beb, garten e oɗo, mbaɗen ɗo henne bob, ay bob, garen ɗo mbiyen ay buu, buub. Gasi alluwal ngal ɗo gotal, a tongonani fof lawol gotol. ko jangete e ba ari ardi, ɗo so ɗiggi hankkadi a serti e majjere ba. Heddi noon ngara mbaɗani ɗo, mbaɗani ba mawɗo ko ni wayata.
ba tokoso ko ni wayata gasi ɗo tan kadi ceernata baawuji ɗi ko jangate ba e hewde en gayni ɗum hannde ngal ɗo alluwal gootal mbawɗa janngude ba gasi hankadi ne wayno ko jangate e ba ɗo so ɗiggi a serti e majjere ko wiyete ba kala ka wiyete ba a serti hen hankadi ɗo so ɗiggi hankadi a serti e majjere ko wiyete ba a faami ɗo moƴƴi joni noon sa waɗi ndani henne a ari ɗo garten mbaɗen dani hen ay jippo seeɗa beele mbawen dañde alluwal ngal ngal wawa wadde no jiɗɗa wayani waya noon hankadi a tampata wiide hankadi ay gasi ɗo moƴƴi hankadi alluwal ba ko jangete hen a gayni ɗo so ɗiggi a serti e majjere masɗe pular ɗe pooɗani polle hankadi no masɗe ɗe nanne hen gasi ɗum ɗo so ɗiggi tan hankadi ene wayno jangdema yaawi acinani ende goni nani wadde mbaɗa ndani yenne ayni ƴetta ɗo ngara mbiya a oɗo a masaɗo o ari ga o hakkundo ayi anani adima ɗo woni caggal o woni hakkude ɗo ko anani nannuɗama ɗo o woni yeeso mbiɗa ba ƴettuɗa a o mbaɗɗama ɗo mbiɗa abba ƴettuɗa a o lombiɗo mbiɗa babba ƴettuɗa i o mbaɗɗama ɗo mbiɗa bi ƴettuɗa i o mbaɗɗama ga mbiɗa ibba i o mbaɗɗama hakkude ɗo mbiɗa bibba e mbaɗɗama yeeso ɗo o woni be e o mbaɗɗama ɗo mbiɗama ebba e o lombi ɗo mbiɗa bebbe o nani o woni ɗo mbiɗa bo o mbaɗɗama ɗo mbiɗa obbo o lombi ɗo mbiɗa bobbo o mbaɗɗama ɗo mbiɗa bu o adi ɗo mbiɗa ubbu o lombi ɗo mbiɗa bobbu gasi garana polle a woni ɗo mbiɗa baa ɗo woni o ga bange mbiɗa aab o lombi mbiɗa baab ɗo ko i o woni ɗo poɗɗo o woni ɗo mbiɗa bii o woni gayi mbiɗa iib o woni hakkude mbiɗa beeb ɗo omoni enani o ari ɗo mbiɗama bee o waɗi o ga bange mbiɗama eeb o woni hakkude mbiɗa beeb omoni o nani o woni ɗo mbiɗama boo o woni o ga bange mbiɗa oob o lombi hakkude mbiɗa boob nani o woni o ga bange mbiɗama buu o wonti o ga bange mbiɗa uub o lombi hakkude mbiɗa buub gasi akkoye kala ngal mbawɗa wadde ko nite masirte goo ɗiɗi tati gadiɗo o wasa fodde dawde hen fooɗa on jiiɗo hene ɗiɗo ɗum ɗo ay haɗo fooɗani ɗum ɗo tuggiɗo haɗo ene fooɗi o woni goo o ɗo woni ɗimmijo o tuggiɗo ari haɗo fooɗani tuggiɗo fayi haɗo ene fooɗi garana oɗo tuggiɗo fayi haɗo fooɗani tuggiɗo fayi ha ga ene fooɗi ni akkude masirte joni ko masirte ko noon nani ɗeɗe masɗe joyyi so fooɗani ɗe mbatta hen ɗeɗe masɗe joyyi so fooɗi mbatta e majji ayi famide joni gari mbaɗen ni momta ɗum ha laaɓa alluwal monon kadi jiyon ɗum no moƴƴi ƴetton kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon janggon ɗigga ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon janggon ɗigga yo Allah hokku en wawde nande e famde ko woni ɗon ko alluwal goo woni ɗo windande ekko masɗe pular goo nan ɗon ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon janggon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah
yayali kola sénégal alhamdulillahi bil alamina ngal allu hanke sen mbawi ngal tan kadi ko garaɗo kadi yawat inchallah on jarama wassalam.